Mbaɗa jam nguurndam, mbelɗam kam eɗam mbusgi, o ñobbaram haa tewle. Ɗum fof noon jaɓal Allah okki men ko, sabu gite so an faal har wallatno koreeji. Woni ɗum holɓinide kam, kon poɗɗen jaɓta ko Allah totti men ko, sabu kay tottira. E on mbaɗten a ñaaminan toksan. Mani mi yaha mawnuma Alfa mbin ma wal men ñaamɓe. Alfa kam jere nja saben ane woni gel kowo oren salminima jooni. Min mo tan yaha mum ƴeew mbin ma mo dañde. A tiiɗi hoore no ya, sato dañi ƴattoore mo tangarta. Ɓaale Dia. Alwaay. On kay mba cuklo pindi. Maw ɗum de. Ko jawwor o. Min ɗo. Ko ɗum. Ko de ar jam holla ma ɗum. Maalo. Ale jam. Jam golde. Tan pindi. Miɗen ngarno ya amin wal minen min ngala min ñaam. Min mbaylorama min geɗel gotel wiɗal ngel no haaram. On ma gila min ngon kurka e leddi tan on janngoy tan ndiga wara. Nde wara worgo tan jooɗo ndiga leddi to. Dew. Min ko noon mbaylora amen sabu Allah sabu ko min ma. Sabu sabar sabu wa wallu hooram. Nden so wa wallu hoore wallu. Nden neɗɗo wallu wa wallu hooram. Foti walde a fota, a fotan amen sal wallu ko aɓe wallan amen a jaaraama. Te Bintu en goyta e ko ɗum woni? En goyta ɓe gorkam fawaɗo, gifala hortinde. He, ɗum hon ɗum wora, en jehen wuro mum. On ñalli. Ɓe wi ko no ɗum ɗum woni, ɗum ɗum goytare hen, ko ni ɗum woni. O, goonga wujje. Mbaris ɓanndu samari. E, ɓeydude jooni kam ko bon, min areɓe on toon. Jonta. E, jon, jara, jara. E, ɗum woni. E, ɗum jeyri fayi ka. E, ɗum woni fayi. E, ɗum nanan no wiye ɓe mbi won million. Aka ɗum weli anka. Anndi maɓɓe. An, Alfa wiyeno ma. Alfa de wino mek wawa men wallu. Alfa wona anne tuɗore wino wota yam mba ƴattake ma. Fota noon wadde sabu min mo, kan mawni min. Ya sodɗo sawtu 10 wen. Mbaɗa rek. Yeɓa ɗo won ba ɓe njitti, ɓe njitta mi hujjajde. Gonga kay, wallahi. Kala. Gonga waɗi. Yawon debbo tew, mbanin mbaɗa. Haɗa ni han kon jiɗɗo, haɗa ni tan. Ɗum tan mbaɗa mari. An kam kala debbo joɗɗo, haɗa kam yi. Esi mbasa sukkore woɓɓe haa bonno golle ma. An kam kala joɗɗo haɗa ni. Kala joɗɗo han parka. Simu. An kam haɗa ni kala joɗɗo, e ɗum tan kalnata mari. E wi kay debbo jeɗɗi ka min mbatta e ɗum moƴƴi, ka gorko moƴƴi. E ɗum ɗum. He, ngari, ngari haalan. Jooɗo, onon hanko mi baaba mon e, an mbarat ma wota sukka worɓe woɗɓe. Sa janngi tan ngartuɗa, ndewta bolol koota, njaha ha sukka worɓe. Ɗum ɗum feewani. Hay sa acci jannde ma, dañata gorko. Janngu jannde ma. An noon, jarama suuɗ mbarat mumen tan, wota mandir, wota sim. Hanki mi nani ɗo bandi, mi annda ko pus bitik mi annda. Ɗum wottan an ka wota wondu heen. Hay si ɓe peeji ñallu mi sal. Nani bamon laya noon ko mbaɗa noon so jeeya école mbasa jeeya on cukka woore mbasa yaha timmo nani. Hol mbaɗɗa? Ɗo woni ma? Ko ɗum de. Mbaɗɗa tan? Hay. Ɗo jam jam ngoɓa. Yayla, wala kam safi. Wala ngel dewel wawi ndiya. An de ɗum kam sabi ngel dewel wawi ndiya, ma kay haal hawji ma tan miɗen tan kam woɗa gadduɗa. Ide mama haalan direl gotel. Ɗo noon ngarno yam haalan mbiya min no bima. Ee, ana ko mbar jam yottorɗo han wura men. Ni jahen fiirano ha. Wona ɗum mi sohla ɗum de, ƴeewoy ɓeɗɗo goɗɗo mi haɓe am jannga. Kanko hay sottinde jaŋde nafuta ɗum. Monsieur ɗi njiɗɗam ñaamde poos ma haa laaɓa de aan alaa hay ko ñammin ka debbo ma o. Min noon njiɗmi ko heɓde ɗum. Ɗiima noon ñammi ɗum haa haara, ndiyam poor, min ɗum poor. A yiyaa ɗi ñaami boy tan poor, a yiyaa ɗi way aan. Eyi, onon kam jaton tan ko intérêt mon on ɓe neɗɗo ni. Onon ɓe mon ko ɓarinaaɓe, hem jooɗo balɗe 10 e ɓutte. Onon ko ɓarinaaɓe, ɓe ko yaltu wuro nde haɓe wiyam. An o wiima minen ko mi ayilaaɓe. Ya? Ala yaaf mi kam kan man tan bon. Ɗum ala yaaf an ka gayna, ɓii man gayna. Eyi, an noon cehilaagal men ngal wona goonga. Nde yimɓe enen mbi ko en sehilaaɓe, ko en sehilaaɓe, mais iskon. Ko ngal foodi. E, an cekka wadde neɗɗo so woni sehil neɗɗo kala sukil fof waɗa ɗum, an sewi jooɗo safar ma hen jooɗo. Ɗum kam aɗa hay kaanga, sabu mo mi jooɗtaka ɗo. E a jaaraama. Boy, luka birkel min birkel ma erde dewde, luka birkel jappel men heɓo may ɗon. Semmi ngel yaw, yaw. An men men heɓo may. An boy, is yaw annen e luka mi jappel. To, to. He, boy, mi ɗo yumma e ɗon, he. Laay, laay. He, ɗo boy man ko dun maɓɓe, boy mbaɗo kirɓe na. An ma war kirɓe, war kirɓe, boy jox ma. En muñal haala am ko nani ko. Nani Daawuda natta jog liggey. Alhamdulillah. Moy langel woni ñaami is. Jeey boy ti hangel woni. Omma. Hangel, hangel jaggirtay. Ko ngel keɓi ngel maayi ma debbo ya acci ngel ɗo. Hicce ngel yelo. Ngel ha enen ɓe bandi cawmori ngel. Enen ɓe ngala gottiɗen cawmori ngel. Sabi ngel, ngel miije go. Maayi tan ngel heɓu. Enen ay kangare e samori e. Enen lomi ladde en jahata. An ge pena ko wi man on neɗɗo, ah? Suut penali anne. Certo amanti de a ginnaami. On lewru balɗe gokku ma o ginna man. Boy haade kirɓe janan boy. Iro den heede conno. Hakki, enen ngol palaas gola kare o den ɓesndi. Ey, moy o kaɓɓoten ha en jatto ndok men ndok woni bam. O, kaɓɓoten ngori. Ala, ngori jawa, yal sol, rey. Ey, boy mo. Ino so hiiri ta rewna waɗan jahɗen gujjen ɗon baali. Yeeyen hen sirroy conno en ga lumbol jibi en ga en juukoy dal en mbaɗa. Ay, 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 boy, joɗɗi boy. Barkal boɗay kay. Layla. Diga ngannduɗaa, ka wiwere hannde ɗa annda bonde. Wadde annda lumbol jibi kon turña, ñan hume turno e booli bam. Won waram haa, mani jar galla ɗon men bam. E annda wa it faasi en ngani, banjan war faasi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ceerno Jibril. Dellel mbaɗɗa? Jam ɓolo. Jam ɓolo kay. Jam ɓolo. Miɗen ngarmi jooni pour haalande en geɗe. A jagat filo, boy, a jagat filo. Eyi. Debbo seydi Law Aboubacar, jooni won 2 semaines, jooni walla ngaddi en. Eyi, o jooni? Ɗum woni 2 semaines. Eyi, jaga ɗum. Yeloɗi en? Eyi, ɗum woni 2, an nena. Eyi, eyi, tan, an Aboubacar, man na waɗ ɗum tan, eyi. Min jemma ngal, walla ngaddi en. Eyi, noon, o, mane la fof ɗum? Nde manda ko ndubi. Nde hay tan en wakki vaccin ɗin ya. Eyi, ha janngo waɗi njahen ndekki. Rewa ceerno Jibril njahen ndekki en ɗum. Eyi, moƴƴi, a jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, ba? Jo. Jam ɓolo kay. A jaran attaay. Fof haalan. Eyo, kaale. Ami seyam o wi debbo Seydou ko ya gene e ɗum won 2 semaines noon ma. Annda hoko mbawɗa heen. Eey, a suɓat tawat ƴeewet partenaire pour mbaɗɗo ko ɗum geɗe juut tan waɗat ɗum. Eey. Eey, waɗi. Janngo e tan ngara, ndekli en ɗum. Mbeɗa ɗum ngartirta. Eeyo, moƴƴi. Ɗum ketteɗo njaron attaay. Ala, jooni tan min njarano attaay. Min doolida. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Kocci destu. Assalamu aleykum. Geɗel nan ngel ɗo kaatno. Jodga. Sey bokko ma adon ma ɗo woni. Geɗe jagel A fa naata e rewet, ha jooni a naata e. Ka jaaɗo woni e 2 semaines. Min kadi noon, min nganndi ɗoon baawal amen. Minen ngoni seernaaɓe, imamuuji, minen ndewen nelaaɓe. Eey, ɗum tan aduna amen ga. Gila canki o en wiyi yo min ɗum njah, min ɗum ngaddo, min kori joom min njehe. Eey, haa han noon min mbiyi yo min njah. On ɗo minen Allah totti deeni o. On nganndi on ko jooni banndiiji en ɗo njaha toppitaaki deeni mumen. Minen noon Allah waɗe deeni heen ɗum haala. Eey, ko ɗum goonga haali ɗo. Eey, kaalɗon ko dewa ɗum, sa taw ɗon ngimma village o noon. Waɗa géré village o kala kaalɗon ɗum waɗa ɗum noon kam noon problème o ko. Kanko ko muɗum ɗum woni. Sabu jomin gone wore, alaa huuta kam, alaa waɗta kam. Problème o fof ko muɗum, ko moom wonno. Yannan noon lakkol waɗa woni ɗum noon ko ɗum waɗa géré noon ɗum ko ɗum jonni. Noon wuro waɗa ɗum. Mama ko mbiɗon ko taw kon ma village o. On ngimmi gurol mon haa ɗo ngari on ka ɗum karan ma wasa ko mbiɗon ko. Eey, waɗi ya ƴettu bagage ma ngara njahen. Mami mun kon. Ɗum taw woni bagage, tanamo boy bagage. Kala ma etan ngel defa, tigi no islam batel dabbe ngel iri etan ngel def. Ay waja. Waaleykum salam. Ismel mon jawte ka. Aleykum. Waaleykum salam. Min noon kalan noon ko en heewaani. Jinnomi aan debbo ma o jagga ɗum, mbasa ɗum woppu. Alaa ko wona aan, alaa, anne alaa ko wona kamum. Jagga ɗum ko tiiɗi, jaggu ma ko tiiɗi. Abo yahi woni ɗo e 2 semaines. To sehil gorko, sehil ma o arino amen. Yen heccanki, en yiɗi yo min ɗum ngaddoy. Haa han tan min pinmi, min yo min ɗum ngaddoy. Eey, salam. Eey, ɗum tan adduno amen ga. Noon, wadde, ngaccon ko mbaɗton ko. Jaggondiron. Min ina mi yiɗi anen ha ɗum wasa, a wasa ɗum yiɗi en kam ne wasa en. Ngaccon ko o du ko ngonduɗon. Eey. Ndira jooɗ. Njaafondiro. On njaaraama. On addi wonde ko en juuli. Kala ko keyda fof ko wonde ko noon ɗum feewno ɗum feew. Aduna am wona wona tan waawi ɗum ligginɗin gooto. E on njaaraama. Ambol. Ya wone ma. Awlu. Ambol. An de ndekke na ɗon ngal wona fof. An ndek an ka neɗɗo juul, an kam waawaan ɗo. Yo Allah yom, an kam haɗen nanne haɗen tinni. Yo Allah yom, mi waawaan ɗo, miɗen kam. Ɗo juul, juul mbaɗa. Ɗum wona indi garnani debbo ma yetto Allah. Sabu ɗo kam wonaa an. Ɗi bannjiiji tiin, tiin, ɓayay kam ɗi mbaawaa mi won. Aan tan Ceerno Ousmane, aan tan Ceerno Jibril mbawi ɗo won. Eey, a jaaraama. Eey, noon maɗa seeɗa. Ayi, ko mbaɗi ko ɗo, ko mbaɗi ko ɗo, heen teddi heen moƴƴi, sabu tan wonaa heen neɗɗo yo won heen, a kam won heen. Ɗum noon, kala ko waɗanaa heen ko an waɗani ɗum, kala. Kala ko bonɗo heen fof ko aan bonnanmi ɗum, sabu yiɗɗo ɗum sabu amin célibataire. Ka teemi fayde ma aan wona ɗum. Eyi, wadde noon, ɗum ko duppata en, ko duppata dala, ko nden haa en keɓoy ɗen. Eyi, yo a fii noon, aan noon, ɗum ko ɗiɗo en njiidan. A yii ɗo ngoppuɗen. En ngoni min ɗo e tunu. Hay so dañi woɓɓe ɓe alaa ɓertan men. Aɗa ɗon gon geɗe seytaane tan, jara tan jaaɗa. Est-ce que aan noon wor baaba ma ina ma moƴƴude? Hay on tawi boɗe coy. Wallahi an kam aɗa ɗo. Eyi, joyi noon, huunde wongo mo ngannden leydi ha? Eyi, ko de ko ma ɗum wonno, annen taw ɗum ko worka ɗum haro ko waɗi ɗum ƴeew jara ɗen kam neɗɗo woni wor baaba ɗum yaranno. Ii, haɗen ken bumta ɗo subala mer wuur. Wadde ko ma ɗum woni sa ɗum addande ɗum wonta ɗo, ɗum tawa ɗum woni célibataire ha ɗon nen. Aɗa sa ɗum waɗa hen ɗum, ɗum wonta hen. Ɗum noon jinnoomi, onon village o pewnam han feewo. Toppirɗon ceerno o, toppirɗon chef village o. Ɗum kam o kam foti toppir. Kadi kay kam jogii baawal mum heen, waɗngal heen, ngel village men yahat kay ceeɗ. So on jaardi kay en ngalaa ɗum wonde. Eyo. Assalam. Ɗum tot ceerno. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum. En njiɗi yo ɓe rokka en patron gonɗo. En njiɗi yo ɓe rokka en jaɓaani kono kuma ɗum tan wano noon. Sey min jaarno ndiram. Eyi, wahal si jikkam dal. Ok, wassalam. Assalamu aleykum. Wonno ɗo bandi biyeteeɗo Souleymane, gonannooɗo ene tourno en Lumbal Jiben fof, min waɗanno ɗum ɗo, mbeɗa wojji baali janani, mbeɗa yirtoy, mbeɗa imama ceerno ko ɗum ko mbaɗa ko ɗum moƴƴi ko diine ɗum jeya. Nden noon toppiten imam sabay sof ndintiren ngaji en kala ko wayɗo kewde heɓe ngara, kala bonande wayɗo ar heɓe ngara ñawten, kala jam mbawɗo ar heɓe ngadda tan. Nden noon toppiten ɗo salam. Ɗon nanan ɗon galaji o gujjan mi on ɗo galaji. Ɓen naar cuuɗi janane ɓurde damoy, ɓe riiwra fehlaaji jaasiiji, ɓe doga daɗ. Ɗum fof ko ɗum gacce toon hakke. Village men o hemo yaha lees, village comme Désislar, ko ɗum ceerno o yaha lees. Nananoomi, gojji si wujji wiɗe gojji, gojji wata wujja tore ɗokkiɗa, gojji ɓe ɗum ko wujji ɗokkita ɗum. Nani, ɗum kaalano on yo village o yaar yeeso. Alan ko memi ko min nani Covid baluma gonɗo. Sabo kaalan ɗo ko memi ko min sabo ceerno ustaas heɓe jaggi village o, heɓe yiɗi o yaari en.